الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحوار سنة وصوفي ونسلمنا من جورا من ياقنا الله سبحانه وتعالى مجر إن غري كبير من قفاتي السحر وني مبيلو إن غري نرى صلى الله عليه وسلم وفي اجتنبوا سبع المبيقات يعني المهلكات اجتناب ونكو يعني ينقض ينضب بكتوي جيدي لكالكوج قادي فوق وي الاشراك بالله رمز عند الله سبحانه وتعالى هوند يقض رمز عند الله هوند ولا قض دوراد كوانا الله يويتاد كوانا الله وانغاد يانان يتولي كينا لو يانان دا بفتر على باركين رو خردين كده والإياذ بالله كواني ويتا شركة محبة جيدا تاقوار هم باتا سجندهم هوا تالا تندهم هرنون والإياذ بالله شركة النية هيرتان دا كوانا الله يلو كده فوف والإياذ بالله وفي واندي قاتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ورد في التان شاقال لهم السحر ونمبيليو مبيليو جاهنا أكل الربا نعم دي ربا أكل المال يتيم نعم دي جودة اليتامى قرنون كدي غصف المؤمنات المحسنات وتولى كدي يوم الزحف يعني فوض مبوندم رب مجي بدرني بدين الإسلام ونون كذي دوغد كذي روطة ريخان شغلو اي والد ومنون انان انتو بند كالتن اخفاتين بليو ونون بليو جياكو يباكتو جئور دي مونيتي الله سبحانه وتعالى وي واند لا يفلح الصاحر حيث أتى اللوي بلاجو ومالي ساكي مك بيتو مالي ساكو جاني مكو جين اللوي وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر الذي سليمان عليه السلام ويداني الله قرنون كشيطين يجي نجدي الله يعلمون الناس بن جنجني بن بيليو جونون رند من نغونا من جوني رنجي هن مالي بوندي يمبي ني بي يمبي غاندا هورما كو ويتي ايوا كفاتي مبيليو ني دي غو يمبي تيدي من كورت بون دوم دو فوف تاو اصلي مون كو هاشي داغال ول اياذ بالله الله ودان نيدو موجر بامتار مبيا دوم وناتا كون الحسد الحسد في تهاشي داغال ني بون غول كون جينغي نيامي سي لغرا وانت دوندي هاشي حبات كو الله بيرنا موم سومات كون الله كو ودان اودو موجر ci Allah yi kanyi woni fa'alu lima yuridu ba'da ko wala asli mum sa yewi ko haati dagal dum non o do bari dani hebi dum non o ronkani o do yene jiyado ale sabu oligom ligiya di korte wede korte bon jomum yo iw to ligorodo oro bamto oro wan ko to firtu ko dum woni jeta gubbitedi ligiteli gubitel ko yani enter babul le sawara yanande wali yaz billah hono kadi tanki kadi batte ender kunu de gananda horma ewa neddo gubbalo jonjon wali yaz billah e fasungaji si xurju wondi wali yaz billah dum doyne ko damungol wade hunde hun fu nyoate ubere non wal yaz billah yama hay cerde ni gitte e gosti dum tagi joni so tawi neddo sankoram yimbe ndarot ne ndena gosti mum en ko wono saha ko pidiri gittere ko wonne jume ne badi mo jogi yani alaq yani alaqat e be don liggo sobe morguji woni yaz billah
جاء كوبيد دي نيته جون غون نو كوسرو دو ولي ياد بلاك ونو كو شيطان جي نام جي دو ايو هون نون تادي ايوا بيدو ولي ياد بلاك صابوند مو ما دو لوتي تيكو دوم كوتورتو ياي دوم دو فوفي يام ني ديغيري بيدو كاني نان دا هورما كو ييمبي غاندا هورما وا كو بييتي وا فونيين ايوا بين تادي بي كوتورو مي كوتورو تيردم dagnan fo edina no shutawe majji wala dum do majji wa iyyadu billahi taw jomino kutoro dum pour gele komto aduna wa iyyadu billahi e wako wonno kambe ko shaytaneji be ngoldi jirat ali sagu ma mbada golle jettno mo diine kambe ne bele mbada man ko jidda ko e on jia jom yette qur'an ne windedum iyyam fiile wa iyyadu billahi e njia ngana nda horma wali yalla bila jomum yetta destere qur'an wala dum pade ne natir dum tarod wali yalla ba get e bonde wali yalla bila non to jiida be foko jeesi be bawdi kulum ko heema be njula sa se ne njula ko guri dawadi wali yalla bila ko citta funnangi ko ciat ko hirnangi wali yalla bila mbiyata kulum me mata leedi wali yalla bila wuri helu tinim fawata leedi wali yalla bila ko wonno ko yimbe bonbe ko gagnu Allah woni don odon sahar wali yalla bila ko wonno ko bonno cierno e jom galle jom suudum fuso galleji wali yalla bila cienrobe endam kono non kadi ngal da horma liggonne da ha sere e sagomu woni be don yimbe jeeta ngal da horma ne waawa joodaaji ko wonno ko ko ligga yinde mu wadama e talkil nan da horma habbama e sondu kala to songundu jiwital o mana ya ko ben jiitana ma e der ladde ma e domka wali yaa billah be do ngannan da horma e wa hono non ligge ha place to ngondo en yo bon sera e sagum en o yimo en yibe mu jeren le do mbali sa wali yaa billah be jaata njalto en da horma taw ka liggi dum hoto ko ballidi dum ta liggi dum ko gagne mum yida oro fitto wona ko wonno ko afli o ko hasida ga wali yaa billah ko dum tigi woni gagne Allah o tigi woni bonno ko tigi Allah subhanahu wa ta'ala yiwande malaikaati la yuflihu as-sahir haythu ata o don bileji o malaikaati way wonde fof wali yaa billah no foti yimbe ngannanda hore ma to bamule ubbita ngannanda hore ma tawe ngannanda hore ma les yanande ko khatimeje ni binda hen inde ji yimbe ndeysan daana sa ko jamma daana sa ko nyaloma no gonde mu seeki kadi nawaba hopital baado fo wadama ani lisaaje hay dara yi yesaaki ko wonno ko mileji ko bileji ngalanda rewi don wadi liggey bondo wadi yaadu billah afle dum maayde wala wadi nder ko maayde wadi yaadu billah e dafa gedda bonde wadi yaadu billah ko wonno ko yimbe sotiri be gandal ma adum en laakar yimbe sotiri be gandal no adum be laakar wadi yaadu billah dum non ne moji be batti hakkilene ne feewi batta hakkilene ne feewi ndento beedo e wileede hay ko hanaabe ben fof ko ne natte hen wali yaa billah woni fiyome ciede ne lan sallallahu alaihi wasallam haa o himen ataa kaahilina wa arrafa fa sadaqa fa kafara bi wajhi ala muhammad on gandanda horema jaadu fe bileejo wande yo jeewan mo o jeewani mo ndiyam wala o jeewani mo gandanda horema o jeewirni mo ko e leydi wala e ciede ko mbiyat ciede gandanda horema be jakka gore bade be balli dum der kabine balli jeedi ndi ko der bo wawdi yidi wali yaa billah ewo deedon gede wala jeewirobe daarobe a jabini ko mbi ko fita yeddi ko Allah jippene nulaade fita qur'an wala chapane nay njulu ma jeeda sama yi faye jeengo wali yaa billah ko hunde ne hulbini non matu hakkilaji koy men ngade rewbe fadi wondube galleji ile wondube galleji ngor foli go goddo liggaaji bondi ko wonno oodo bismum bamtima Allah wadni uji sare dum non o wi wonde ale sago liggodo bel fota oto ben gono fi firtu e non ji hay der liggi e galde e liggiyaaji yime ben bada kadi golle bonde kadi woni gannanda horma dido sihru wali yaa billah wali yaa billah afani saha mbade mbile burdo bonde haajo mum maye he dum kadi yama fi e korte eh
في كورت بوند كورون يا رواس ايوا يالتاتو تنجي اذن داور ما اودو باد غول بوند نانا يا ولا نانا يا والاياد بلا نسوتير غان داور ما ادوم لاكار لا نسوتير لاكار ما ادوم والاياد بالله اودو ني سيري ساغوم تاو كانكو ليجيد كانكو ريوي دون والاياد بالله دوم نون دين فدن مبيليو جياك غول قرد بوند jaka bokki ji burdi mawnu en ji kadi ngana nda horema ewa ko faati en bile wakadi neddo o liggo neddo hama o liggo neddo sababu holdum won ko jinan woppi wopponi dum donu dum non o liggo dum mbele kanko wawa hettude e ndoru e woni galleji ko jinnaa dum woppi faani wala galle mo luba o liggo jomen kala sa e galle muk kala sa faati ndul wali yaa billah ko wonon nabi sallallahu alaihi wasallam kanko hore makko o wilama te bileejo o e wiirum we sukundu makko wala sa ko jinno yeesade ko heero itti sukundu o wili nela sallallahu alaihi wasallam o weddi dum e woyndu e woni nela sallallahu alaihi wasallam faawngi bandum wadi yaltini fuji ko do woni sabab gal ndaaru Allah subhanahu wa ta'ala jipindi de cimoji di woni mu'awizat qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasin idha waqab wa min sharri nafathati wa nawtabe habo pibe o min sharri hasidin kadi da hasad kadi modo moli ma ngade hasid don to hasito wono non kadi ko la a'udhu rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas ay ad moli abira Allah do moli bo min aljinnati jinneji wadda ko wonno en nas kadi wadi shayatin alins yuwiti ko wona Allah subhanahu wa ta'ala e wa wakilibe goddum ko wona Allah ey duwar fa ko wana Allah wal iyad billah ben wal iyad billah non moji non neddo wasta hakkino rento to beedo kadi be ngala njurmu ko berde den ne bawli ne mbodi ey warde be neddo fiidi dum korte bonde e ko haydara suba ko wonno kambe bi ciotiri la kanabe aduna wal iyad billah dum non ko kambe nanon da horema Allah subhanahu wa ta'ala yiwande e malisaaki ay uso sobe e yiyan siriyet ne bindir hen qur'an walla ne bindi fa qur'an ne bare hen jeddo ko jiyaka hen wali yaa billahi ko no ko fiyete yidi fu nam bi ndele e sebe kambe ko be yidi fo wali yaa billahi kala ko be badal tuma ko gade jaddo mo jiyi bisla ay gade jaddo mo jiyi bisla non neddo yo rento dedo jeddi wakkile Allah yoni to Allah sene nyaago nyaago Allah sene duwo duworo Allah ko wonno Allah kanko ni dokko fado bamto lipino gurno baro kanko ni fa'ali ma yiri bado ko yala kadi somo hokko na ndura kay goto non no moyi batti hakkine te di dewo jiya fe bakati jibbuti mawni en jide e wile mbadi geyaji bondi totta kadi ben don fa wonno bado bilejo e on kadi gardo kadi wadanede bilewo kambe fofu gotum kadi kambe fofu fecer bakaro jiangana na dido gubbite e dame jane jomu yabbe hen ko ngal mum buta nyawa taje ko don rewata ma wali ya billah o do en ngananda horema ko bofore wali ya billah dido ko khatimaji ne mbinta mo rabba en fo ade inde mo der soowe habbe wedde der woyndu wadi yaa billah wala jomu elle ko birikaaji wala ko saakuji tentri fawa e dow mu ceki jamma e nyalaw wadi yaa billah e beedo kadi wiiden ewa wali yaa billah ubete ko les ko les yanaande wali yaa billah ko wono jede bonde wali yaa billah e jomu wonata e jam e do ko e dum lesna wula tan ko la jeengi wali yaa billah
wade kala ko waya analisi yitaas ko wonno ko bide ci rewde wado liggi aji bondi non mojji batuna kinne fe dum non pour wawde yide de do gele ne Allah sallallahu alaihi wasallam jangine ko nabi yo moltor di do muawizatu jidi wani qul a'udhu rabbi falaq qul a'udhu rabbi an-nas ay chagal faridin juro ko eden janga do ewa chagal subaka qul wallahu la bi'tiku qul a'udhu falaq qul a'udhu rabbi an-nas da isaj janga ay kursi hono non tadi chagal futuru qul wallahu la bi'tiku qul a'udhu falaq qul a'udhu rabbi an-nas da isaj janga ay kursi waqfi goddi yi non qul wallahu la goddi qul a'udhu rabbi falaq qul a'udhu rabbi an-nas da janga ay kursi صلى الله عليه وسلم فجنا وربكته ربنا الله صلى الله عليه وسلم فجنا وحسن وحسين اديدو معوذات جديدو قال يوم جنغا ايت الكرسي ستي اوالي دم تن ما الله داندي بي دو ويلي بي بون نان ندار ما مقصد وين كو بوندودي شيرودي فوزي غاليجي تاجي ان دم ود ليجياجي بوندي ورد فيتالي ولي ياذ بلا كو ونو بي تشوتيري لا كار بي اودو ادو نجولتا كورسا fota tinum e leydi o tindine bawli kurum biya kudi mum memata leydi e wali yaz billah e ndi jabi jabani ko ko wona wali yaz billah ko wonno wali yaz billah be jogi muamalaati e shiyaqin kurum ko woni golle mum en dum non on don jehaw digondiro be do ngande ko onon kon gotum onon dendi bakatuji kadi son may kar wali yaz billah ko jenge faado ko wonno ko bakkat kudi mawni jiya ko buri hen kadi ne wadi hen bilal kala burde bonde be diyatte ya kisu dambugol yiyamda mon ko won ko be binda be badde hen ada ustro yiyamda bande jeedi hadi ma ustra yiyam so tawi hirtama tan yiyamda mo sakkar ko lihel yuppe après an hore ma gona tabade e dambugol gol adi hada art tagal dum yiyamda mo wodo ko wadi hen o jille hen jogno ustro dum nan no bande jeedi o liyaade billah golle burde bonde furtan joomu heba koomtu aduna walde eden gede waligi ay kare woni tan be mbadas be kappa dum ko hakkunde boutikaaji walde eden gede sa ari ada wela ada metta sodata ko liyaaji haysina yida gede bonde bima non moji batana kelle fe sabi yalta bo galle ma bi bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah ma alla ren ha ngarta dum non moji batana kelle fe وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد ودي ويلي بكادي وبون بين أن دهور ما بين دي جيمين كو حبو دي رو بجن حبو دي رو بجن ونو كو بوين ببون كابل مي بانجي في بين وانا كان روجين ولي ياذ بالله آم باو هو ترى دو ولي ياذ بالله قد بين كادي كوي فاسو ناجي بود دي بون دي كادي جيات dum non moji ne no watta hakkille e hoore mum yayi watta hakkille hoore mum rentobe do ko no be do janyo ko jengi taybe tuban ko adidum nana ko de qawli hada astaghfirullah li wa sallallahu alayhi wa sallam.